ha futroni beno ari jolni min beno ko benuji liggotode sanceji di kisa jolni min o yobi min payi kap era hen kap mi salmini on banda men mi salmini on bibbe fulbe fuutankobe e gardugol kaw alfa yaya radio kukuriko international on kali ko wodi giri subaka ha do to gonden wonno question kaw yaya addio ko question fuutankobe kadi ko debbo e gorko suka e mawdo fuutankobe ala mo dannaki ala mo dannanaka min ha joni mboda haawe e bangena miijortumi holno kaw yaya adiri ngodo miiju min hakkillam ne miijo dum parce que wana débat pamaro non onon narbe do hande be gila hanki ka abubakar budi en mamara basen komi calmindo dugunde soen Suleiman Kanen esam kadi kaw yaya naati e radio e o salmina mo farma samba nyaaji o ko mawna kadi ko esam salmina mo no feewi soro belli be salmini mo on ko bandiraado debbo salmini mo no feewi ramata cioyen habi abdullah mi salmini on muso neddo limi tan jumat umar samba daya en on ko miñam mi salmini mo bur sikkini yimbe ndesa jumde seeda hakkunde umar samba daya e harun samba daya ko miñiraade mo woniraado kanko woni ko Angleterre min gonmi ko do e gabu non bur salminamo kanko kebi dima haala makko dendagal noddo don tello do tunde bur salmina dum gogga sada si mi salminima kala mo mi haalani inde mun ko on woni mo gadrim Jakaria walla Kalidu Kamara mi salminima Ablay Bambado mi hedima do walla Alasan Bambado bol salminma no fewi dendi salmina galle kaw yaya en kaali haala kayitaaji ko gonga kono kadi mi adda seeda
so suko o dañi kayitaaji omo danno kadi kaw yaya jikku moƴƴuni moƴƴi hen suko haade fay koye ladde jikku moƴƴuni moƴƴi hen niidi moƴƴiri o wawa teylade o wawa rentade o ƴeewa kadi to fay to bo tawoyta ɓe on comportement ɗum kadi ne walla so kayitaji noon dañama ko kalɗum ko ardi so jomum dañi kayitaji gueɗe mum fof timmi so fay ko Benin walla o fay ko Centrafrique walla o fay ko France bo tawri toon ɓe il faut yettoro comportement moƴƴo niidi moƴƴiri newade wasde mawnikinade e hedde caggal ngaadi geeɓe muɗum ene heewi neɗɗo ronkata aɗa jigui kañum waɗani hoore mum ene heewi neɗɗo aɗa jigui kañum waɗani hoore muɗum ɗum de kaw ya ñawɗon ko tawa kayitaji hankandine dañama fofone paari ɗum kadi ko neɗɗo jogo il faut jogo niidi moƴƴiri o jogo kadi haqqille par ce que ɓuri wiya neɗɗo fof ɓurɗoma wawde gondigo kañum ɓurma haqqille e nder dental neɗɗo fof ɓurɗo hewde muñal e gondigo ɓuuri haqqille kadi sugo aɗa andi needi min Fuuta ndi e needi ladde ndi wona gotum needi Fuuta ndi needi men tan e nokkuji min ɗi e needi gonori e ladde ndi ɓe tawita ɗon ɓe gona goton ɗum aɗa tawoya ɗon yimɓe ɓa meeɗa wondude a meeɗa ɗon jeyda wuro ko kawma walla ko bama togoso walla bama tigui taw on needaki kono hatta sa woni sugo coftuɗo jawowo lawƴude kaake walla yawa ammirde walla yawa baccude leɗɗe walla yawa sagginde ɗum kadi kaw yayade walla ka ɗanni yanki andi hande kamen ɓe kamɓe fof nde ɗo tumde ɗum kadi kaw ya il faut kadi adde hen haade hankandi ko ken continuoɓe tan par ce que aɗa jogui to garata joni tawa mawɓe ma tawa hefti barmo e juuɗe mumen a hefti kaake ɗe e juuɗe mumen e wirtude leeje en sa gaynikeɗa gammira atayi ɗum mbaɗon kawa Boubacry Bouɗi anen ene yaw yurmadem solution aɗa heewi dañanede solution kono tawi kadi a addi an mawɓe a hewani a ala e men jurum te ka garɗo darde ko dañƴa ɓeyde mbaɗi ɗo duuɓi sappo ɓiye duuɓi nogas kadi ana wontaka ɗumen no birtonoɗa men beddaji Fuuta ni ko noon tan kadi jiɗɗa wondirde men ga gueɗe ma ne ɗetalode seeɗa ɗum kadi kawya caggal de kawya no kayitaji ɓinni no suko dañi kayitaji mbaɗi gueɗe fof ha yettino fanoɗo so e fouye so e nder appartement walla so minen leyɗen Afrique de ga tan no mbayni no gonda e jomumen nanga galleji no gonon hen kadi sa ari hen ka suka kadi ne walla heewi jurum par ce que aɗa heewi dañde hen change mawɗo par ce que soɓe teskrimama ka neɗɗo kamɓe mawɓe ɓe tawɗa ɓe walla kawma walla yiɓe wuro ma ɓe tawɗa ɓe hay wona neɗɗo wuro ma ene heewi kadi jumɗini ɗon wonde waɗa sa noon kadi gara ni hankadi no mbiɗon ni fof a dañi kayitaji fof a dañi gara ñettoɗa Gabo walla naata Congo tawa kawmani walla mawnen goni koye galle hen kuɗi kono an ɗon ka fawdirde mumen par ce que gona suka mo ganduɗa hanki goggam Aissata Yafo holto fandi min jokkitat ɗon gara ko wayno pubel ne foti rufiyede enen mbiyata mbali ne foti rufiyede walla ɗo tappiji ne foti fiɗɗede walla sen gottima e atade foti amminede hay ɗum o watta a anda te kadi sa andinama ko probléme mawɗo mawnikinade ne hen ɗum de kawyarta wajo yettima de hankandi o fofo kono bo tayɓe kadi ɗon comportement ne yooɗa aɗa heewi ni tawi aɗa laawi reedu aɗa jogui haqqille ka neɗɗo dari ɗo e leydi aɗa heewi dañde ka sikkano e moƴƴere heewi wallede e gonirɗa par ce que koye comportement yiyete kono tawi kadi comportement o fewani aɗa heewi faadede soɓe garɗa ɓe korsinde jiyaddal fodde ponnoɗo nde fof banni o kono an anda fodde allah ha miɗi pina ñaama sa gayni kadi joɗɗa hay atay ko ma gammirande a gaddanɗa kadi gontata ko chef galle he fof tan nak fof kaw yaha tan ɗum ɗo fof kadi adde hen taw noon ko mbiɗa ko taw kadi ɗum ɓinni no mbimini ɗum kadi kanko ɗannotoɗo on foti jogade kadi on comportement par ce que neɗɗo départ ɗanngal ne yooɗi ne yooɗe hani yodde départ ɗanngal ne hani yodde par ce que sa ƴiƴo sukaɓe neɗɗo arɗo ummoɗo joni koɓɓile tan ardene tan tawto sukaɓe ɗon waya koye ɓooya ko ɗon wonnoni o yetto wona jogo yo ndiyam wona cagginowo soɓe fi kalis kanko lawƴata kaake waɗa fof minen fof min mbaɗi ɗum ya jomum fooɗa bagal jolla e woydu e
suriya paksi ara ñubo hettoji arde be fo ngara yuppude be on fo gati fe buru fo min min jiidu min badi dum kadi minenne min non wiita mi badi no kadi wasade jarani kono e ma won kilido radio kaw yayango tan hidima sawto boyi tan so boyi tan jokkidira ha juuta ene laddeji ngara parce que min heewi way suuji banmi ara bene mi taw do no sukaabe so mi yejjitaani holno tawmi don garaaji mawbe heccu laabe temedere jeya ko ndenduri e paano ko angala kono no gummimi no min gummi Senegal kedele min dañi laawol de no min ngari min tawi don de min be ndaara min min jotti dimbe min mi sodo sabunde gaddu mbimi go faati ñu min gum e be ndaara do buri jumbe buri capanna net gaddu jondi dimban mi hen sabunde hankani gomi wufude be ngone defde bottaari e be ndaara do ngani be namdi on jeeda kajaw ha min jiitodiri wonde futan kobe ha bayu leedi kambe fu ne way mo won kalni nit dum men parce que pour sedan taga andana be do labde en gor video ko ama jallo kanko ndendurnaajo waddu ko hankandi jamma haybe gadno metto hirsude parce que so min jamma so de mo ar baram ha jirlo den sen andi dum ne wili ha maay waadi elle koy bene hen jeyami ni non disi waadi e galle e saraaji galle di e kambe be tawmi dombe taxi ko jibinbe mi so na jibim ni ko jibinbe parce que on ko billa be kam so don ko zumi haalta on ganda kala suuji haman juben kadi wonda nobe haman juben Zambien Angola en dum kadi ni woodi eladdeji mbasa jomun wona hankandi waso yunginaade en jogi dan rodo so danni ma tan so ari nokku wonta ko neddo nuggoro haydara ala ko be haaldata haydara ala mo jogi haaju dum kadi huma haaju jeladde il faut ngona neddo cuftudo ngona neddo beldo ngona neddo ciagalo kadi yi dum comportement ma heb nafoore ni taw wona pesma to garda neddo paani jiya tan neddo jiyaado daabiya wonta be tan ni batti ko bildu jiyaado bangiw e duunde walla jiyaado hawre wadan ma pass walla wi ma an accatama do en jaadora non koy comportement yete ummuto non ko fuuta parce que kala mo nafaani toon to fuuta to kadi gandon nafata ladde kadi il faut watte hen fo joomum darna koydu mudum e jibbo kadi faggo yimbe kadi yaada e faydagal mudum kadi nafa caggal non kaw yaaya haali caggal non fu jahudo no kaydaaji di kala joom kay dum kay pari ko dum do ne kadi il faut kadi hay laabi he on jiya hay laabi da fotta neddo tan comportement maada o somorma parce que kanko buruma jogaade moy kanko buruma andul lawol ngol hankando yi so jippima jaggal saak makko faydo wala ko so joodaaki a suwara an joodaade dum kadi na walla waase dongaade ena walla dum nana laddeji gilay deparo adi yetan suga tawa way goto andam do to ari kono way tan elli do ko jibino dum ni il faut ngandem heddi ko kawya mi junnuta ko en suusa ko ceer heddi ko arji gaaji dum ko Allah rokkata kalisaaji kewdi sanji dum kadi ko dum ko bangi ko non kadi dido ni kadi fere somrede hen caggal no kaw yaaya haali hala kaida fu bari jom jogo comportement moj jire non arjigi mane yaawi arde yimbe yaawi wowde yimbe be ar heewi dañje mabbe kadi be pewjanma so liggi feñi be kalanma so fuddo ligginte neddo be kalanma so holmo bisi mum fudi lobdum tede be kalanma be balluma no liggurda ken jar dum koy maade mayi baddo waya so wodo ko addanma mayi baddo waya addanma ka sikkan desanta ko boyo hay min gotti may wala ka boyo saginta boyo wadata tay boyo ko ala problème ay dara tedi ene ay goro yetta dum kadi e watte hen e laddeji ana laddeji jomu jogo comportement moƴƴo jogo kadi respect mawɓe muɗum kadi reena faydagal muɗum ko noon ne jogii hen no mbadirɗa men fuuta ni ko noon mbadirta men ga e ladde ɗum noon kadi adda loro tawi neɗɗo hotat toon wona pour min kalan ko pour fuurankoɓe fof an ka baaɗum walla ka ɓiw cawdiɗo walla ka koddiɗo muɗum walla kono sattidiɓe koye mbette tan potta on ngallira haaju sa accani on tawoyde ɗum ladde ene hawni seeɗa sa accani arde ha bene walla mali paana aɗa amana duɗum par ce que aɗani ñalade ala haydara ala hakkude moɗon an wersidi ɗum noon wona ni pour ya jaggo on pour sa ronki walla ala ko fodde ne foti wona hakkude mon tan teddungal